الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. en jiirini ɗemɗe ɓerɗe meɗen. O wi en jiirini ɗemɗe ɓerɗe meɗen. ɗo wiruno ni e ɗemgal ɓernde makko. ɗo o wiruno ni e ɗemgal ɓernde makko. en jiirini ceerno en jiirini e ɗemɗe meɗen. e ɗemɗe meɗen. ɗo wiruno ni e ɗemgal makko. ɗo o wiruno ni e ɗemgal makko. en jiirini e terɗe men. ceerno wi en jiini e terɗe men. eɗo wiyanno noon e terɗe makko. eɗo o wiyanno noon e terɗe makko. en mbi alhamdulillahi rabbil en mbi alhamdulillahi rabbil alamina. awalan ɗo wino nde o wi noon nde. ɗo o wino ene o wi noon nde. ɗo faandi. ɗo o faandi. ko faandi. ko o faandi. so wonno. eɗo o wonno. eno wonirno. eno o wonirno. en mbi ɗon. en mbi ɗon. alhamdulillahi rabbil alamina. faandare makko. faandare makko. alhamdulillahi ɗimmijo o. alhamdulillahi ɗimmijo o. ɗo wonno. ɗo o wonno. e ko wonno. e ko o wonno. en mbiri ɗon alhamdulillah. en mbiri ɗon alhamdulillahi rabbil alamina. alhamdulillahi tasabijo o. alhamdulillahi tasabijo o. dendagal ko tawnuno e ɓernde makko. ko tawnuno e ɓernde makko. o reftini ɗum e ɗemgal makko. o reftini ɗum e ɗemgal makko. omo haalana ɗum terɗe meɗen ɗe. omo haalana ɗum terɗe meɗen ɗe. ɗonne kadi en mbi ɗon alhamdulillah. ɗonne kadi en mbi ɗon alhamdulillahi rabbil alamina. gonga noon ene yettini. ceerno gonga noon ene yettini. sabu faandare makko ko haalande en no Allah yettirte. ko haalande en no Allah yettirte. e andinde ruhuji men ɗi. e andinde ruhuji men ɗi. jettirɗe Allah ɗe. jettirɗe Allah ɗe. ko ɗum woni ko faandi. ko ɗum woni ko o faandi. o andini en. o andini en. wonde Allah subhanahu wa ta'ala. wonde Allah subhanahu wa ta'ala. ko kanko woni jettiniɗo. ko kanko woni jettiniɗo. ɗo yetti hoore makko. ɗo yetti hoore makko. ɗum waɗi. ceerno wi ɗum waɗi. omo wiya to Allah yetti hoore mum to jaati mum. to Allah yetti hoore mum to jaati mum. iwde e jaati makko faade e jaati makko. iwde e jaati makko faade e jaati makko. ga jaati makko. ga jaati makko. ngol jettugol makko hoore makko. ngol jettugol makko hoore makko. jaati makko ne dari nden ɗon darnde. jaati makko ene dari nden ɗon darnde. ene dari e ndin mbaadi. ene dari e ndin mbaadi. ille makko fof. o wi ille makko fof. e sifaji makko. e sifaji makko. o wi ina dari e ndin mbaadi. o wi ina dari e ndin mbaadi. ɗum tagore tawaka e ɗum. ɗum tagore tawaka e ɗum. tagore tawaka e ɗum. tagore tawaka e ɗum. ɗum ko jettugol makko hoore makko hoore makko. ɗum ko jettugol makko hoore makko hoore makko. kanko e jaati makko. kanko e jaati makko. kanko e inni sifaji makko. kanko e sifaji makko. kanko e ille makko. kanko e ille makko. kanko e golle makko. kanko e golle makko. ɗum ɗo fofof. oy ɗum ɗo fofof. ina yantodiri. ene yantodiri. ene hucciti. ene hucciti. e jaati makko. e jaati makko. tagore tawaka. tagore tawaka. eɗen gandi. ceerno wi eɗen gandi. ko faandino e andinde en jettirɗe Allah ɗe. ko o faandino e andinde en jettirɗe Allah ɗe. e sifa jettugol Allah. e sifa jettugol Allah. oɗo sifa mo haali ɗo. oɗo sifa mo haali ɗo o. rokki en gandal. rokki en gandal. wonde Allah ina yondini. wonde Allah ina yondini. e kala ko yettannomo. e kala ko yettannomo. ko yinno yettede fof. ko o yinno yettede fof. jaati ki siforima noon. jaati ki siforima noon. sifaji makko ciforima noon. sifaji makko ciforima noon. ille makko ciforima noon. ille makko ciforima noon. golle makko ciforima noon. golle makko ciforima noon. wadde omo yondini. wadde omo yondini. e jettugol hunde fof ko yettata. e jettugol hunde fof ko yettata. nde wonno noon ko njurum ndeeru. nde wonno noon ko njurum ndeeru. tawti wonde ko hakim. tawti wonde ko hakimu. ko karallo. ko karallo. no ceerno wini. no ceerno wini. omo andi. omo andi. no wiyete eno wiyetake. no wiyete eno wiyetake. omo andi. omo andi. no waɗete eno waɗetake. no waɗete eno waɗetake. omo andi fofof. omo andi fofof. omo muuyi. omo muuyi.
tagde tagore tagde tagore nde ina anda oɗo maana nde ene anda oɗo maana tagore tagore nde ina anda nde ene anda jettugol makko hoore makko jettugol makko hoore makko nden tagore ceerno wi nden tagore dendagal maanaji mum fof dendagal maanaji mum fof fof ko muyno hen ko muyno hen ko fof dendagal maanaji mum dendagal maanaji muɗum mana gonowo al arshi o maana gonowo al arshi o mana gonowo kursi o maana gonowo kursi o mana gonowo asamawuji jeeɗiɗi maana gonowo asamawuji jeeɗiɗi mana gonowo leyɗele jeeɗiɗi maana gonowo leyɗele jeeɗiɗi mana gonowo aljanna o maana gonowo aljanna o mana gonowo jeygol o maana gonowo jeygol mana gonowo malaikaji o maana gonowo malaikaji mana gonowo yimɓe o maana gonowo yimɓe o mana gonowo jinne maana gonowo jinneji o maana gonowo jamadatuji ɗi maana gonowo jamadatuji ɗi leɗɗe e kaaƴe e diƴƴe e ndiwri dendagal poñƴi e liɗɗi e kala ko ŋayata eko hoɗiri leydi ko yiyoto hen eko yiyotako hen ko mawni hen ko famɗi hen ɗum ɗo foof rendi o waɗi ɗum maana goto on maana o tagi hen mo ene yettamo o tagi ɗum ko yettode o tagirimo yo yettumo yettiramo ko yettiri hoore makko wona no o yettiri hoore makko ala ko o yettiri hoore makko o tagimo o yettirimo hoore makko o tagimo ko yettode o tagimo yo yettumo ko o yettiri hoore makko wona no o yettiri hoore makko ɗum jettowo wawa dañde ɗum wawa yettirde mo no yettiri hoore makko ina wawi yettirdemo noon ko yettiri hoore ene wawi yettirdemo noon ko o yettiri hoore makko alhamdulillahi rabbil alamina so tawi ananiri ni ceerno wi so tawi ananiri ni a andi fandare makko nde andinde en no Allah yettirte ko ɗum dokkede Allah heblani en gandal ngal Allah heblani en rewni ɗum e makko o haaliri ɗum pular tawa karfeje arab ina donka yaltidinde ɗum fof ala ko haali karfeje ɗe gona arab Allah noon rokki en o rewni ɗum e pular tawa ko muynuɗen ko ganduɗen ko ɗum nanirten peeñdi mum beele ɓerɗe meɗen ɗe ina heɓa e maana mum moni kala fodde muɗum yimɓe potata e ɗum on maana noon ceerno wi on ɗon maana noon no nanirɗen ni ko wiyete tago fof ina e nder makko woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama kanko woni yettode nde o tagi omo yettira hoore makko o wi ko kanko woni yettode nde o tagi omo yettira hoore makko no mbiɗen ni dendagal maanaji tago ngo fof gilay arshi e kursi e aljanna e jeygol asamawuji e ɗi e leyɗele ɗe fof e malaikaji e yimɓe e jinneji ponji e liɗɗi e ŋayoji e ndiwri ko famɗi e ko mawni ko fof gotel kanko andi gotel mum ko fof ina e nder ndeɗo tagore wiyetende Muhammadu wiyetende Ahmadu wiyetende Hamdu fof ko kanko ɗo wiya Hamdu ɗo ko ɗon o yettirimo hoore makko ɗo wiya Ahmadu ɗo ko ɗon kanko hoore makko yettiri Allah ɗo wiya Muhammadu ɗo ko ɗon kala ko wona kanko yettiri Allah fof ko kanko hayso en dañani wawde
andidde ko faandino e andingol ngol o wi hayso tawi en dañani waawde andidde ko o faandino e gandingol ngol wonko dañƴen heen won kam ko dañƴen heen wonko dañƴen heen oɗo maana noon ceerno wi oɗo maana noon o waɗi ɗum e fatihatal kitabi o waɗi ɗum e fatihatal kitabi fatihatul kitabi o wi fatihatul kitabi woni hoɗorde oɗo maana woni hoɗorde oɗo maana alqur'ana fatihatul kitabi woni hoɗorde mum alqur'ana fatihatul kitabi woni hoɗorde mum tagore nde fof alqur'ana woni hoɗorde mum so ɓernde ma rewindima e ɗum o wi so ɓernde maɗa rewindima e ɗum a dañi gandal o ceerno wi a dañi gandal ngal heewɓe wiyeteɓe waliyaɓe dañani andirde ɗum no gandirɗa ɗum ni tawde haqqille ma rewindima ɗum on sanga noon ceerno wi on sanga noon o holli en ngol ɗo jettugol Allah ina waɗani en ɗum e julde ɗo fatihatul kitabi wadde julde ko fatiha woni julde nde sabu oɗo hamdu woni ko Allah yettiri hoore makko e ko wona Allah fof yettiri Allah woni ko Allah yettiri hoore makko e kadi kala ko wona Allah yettiri hoore makko waɗi ɗum e fatiha waɗi ɗum farilla julde nde la budda janga fatiha o haalanma noon sa faye jangude fatiha taw haqqille ma ina siftori ɗum ɗo ina o daasi hen an a dañi nder ɗeɗo julde e nder nde ɗo julde yettirde Allah jettugol ngol ala ɗo fuɗɗi ala ɗo ngol ala ɗo haaɗi wona ga aduna gata wona to lahara tawi aɗa andiri ni o wi ɗaccu boom neɗɗo mo wona Allah ina muuyi e muɗum naatde jeyngol tawi wona muuyo Allah e makko on ko on nanata ɗum ɗo Allah jaɓata o wi Allah jaɓata mo naatata aljanna nde nanata kaɗo haala wawa Allah jaɓani ɗum o wi Allah jaɓani ɗum amma nanɗo kaɗo haala ɓernde muɗum nde ina rewindi kaɗo haala ɓernde makko ina jaɓi ɗum limanu makko billahi ina gonɗini ɗum on gila joni andi ɓandu makko ndu harmi jeygol faɗe sake ha lakara o anda ɗum toon enen noon ceerno wi enen noon Allah ina yeɗi en nande ɗum Allah ina yeɗi en jabde ɗum Allah ina yeɗi en gonɗinde ɗum ɗum waɗi Allah yeɗi en ko haalno hen ko ɗum waɗi Allah yeɗi en ko o haalno hen ko eɗen ñaagui Allah wurde e ɗum e mayde e ɗum e ummitinede e ɗum sabu barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam barakati cheikhina Ahmad Tijani barkeji serenɓe men ɓe ha yettimo e barke makko اللهم صل على رسول الله آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. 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 en jetti Allah ɗo yetti Allah ɗo ceerno wi en jetti Allah ɗo yetti Allah ɗo o faandi yettude Allah e oɗo batu ɗo o faandi yettude Allah e oɗo batu en yettodi e makko Allah o wi en jettidi e makko Allah en jettidi e makko Allah en jettidi e makko Allah tabaraka wa ta'ala tabaraka wa ta'ala eɗo faandi yettude Allah ɗo eɗo faandi yettude Allah ɗo e oɗo batu en jettidi e makko Allah en jettidi e makko Allah e dendagal ko faandino e dendagal ko o faandino e jettirɗe Allah ɗe fof e jettirɗe Allah ɗe fof en jettidi e makko Allah ɗo en jettidi e makko Allah ɗon e oɗo batu so ɗum yawti ceerno wi so ɗum yawti oɗo batu ko faandino hen ko o wi ko andinde en peeñji salatul fatihi o wi ko andinde en peeñji salatul fatihi peeñji salatul fatihi noon ceerno wi peeñji salatul fatihi noon ko peeñji nelaɗo Allah sallllahu alayhi o wi ko peeñji nelaɗo Allah sallllahu ta'ala alayhi wa sallama nde wonno ko ɗum o yiɗi andinde nde wonno ko ɗum o yiɗi andinde
ɗum waɗi o ɓami gandingol ngol to ɓami ɗum to ɗum waɗi o ɓami gandingol ngol to o ɓami ɗum to koye pular o haali ɗum koye pular o haali ɗum ne wonde ko tagɗo e tagaɗo tan woodi wonde ko tagɗo e tagaɗo tan woodi tagɗo goɗɗo ko wona tagɗo o woodani tagɗo goɗɗo ko wona tagɗo o woodani tagaɗo goɗɗo ko wona o tagaɗo woodani tagaɗo goɗɗo ko wona o tagaɗo woodani kadi wodoyta tawde ko noon noon o tawde ko noon noon ko tagɗo e tagaɗo ko tagɗo e tagaɗo tagɗo o nde o tagata tagaɗo o nde o tagata tagaɗo o omo muuyi tagdude hen omo muuyi tagdude hen kala ko o muuyno tagde kala ko o muuyno tagde fof ko o muuyno tagde fof ko o muuyno tagde fof ko o muuyno tagde ko noon ko o muuyno tagde ko noon nde o tagata tagaɗo o nde o tagata tagaɗo o tawi ɗum ɗo fof ina suri e nder gandal makko tawi ɗum ɗo fof o ina suri e nder gandal makko ko wona kanko anda ɗum ko wona kanko anda ɗum nde wonno ko andata ɗum ko wona kanko ko andata ɗum ko wona kanko ko ɗum tawi feeñani o tagi tagaɗo o woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ko muyno andinde ko fof o andini ɗum on ɗon tagaɗo ko muyno rokkude fof o rokki ɗum on ɗon tagaɗo ko muyno yurmade fof o yurmi ɗum on ɗon tagaɗo kala ko muyanno ko tagi ko o waɗi ɗum e on ɗon tagaɗo ha ko muyno ko gasa heddo so wonko heddoto koko muyani ina heddi e nder jaati makko ɗum noon haala tagaɗo ala e ɗum ko muyno ko no mbiɗen ni fof o waɗi ɗum koye tagaɗo mo tagi o on tan o tagi e muuyo makko o muuyi tagirde mo tago ngo ko rokkanno tago ngo fof kanko goto rokka ɗum so gandal mum so dokke mum so jurumderu mum so barke mum so gurdam mum so hunde fof so cellal mum so rafiji mum so dañal mum so basal mum hunde fof ko muyno o rokki ɗum ko on goto tagaɗo e ñeñal makko noon ceerno wi e ñeñal makko noon e karallagal makko o muuyi tagde e makko tago gila tagore ɓurde mawnude al arshi ha ɓurde famɗude e tago nde yi'aka e tago wonnaɗo e tago tagigo ngo wonnaka ala e da'iratal wujudi ko tago ɗum ɗo fof ina e nder tagaɗo goto o wona hankadi kala mo tagi e oɗo tagaɗo ko rokkuno tagaɗo o an tagaɗo e makko o aɗa rondi e iwde e makko ko Allah yenma e makko ko wi an tagaɗo e makko o aɗa rondi e makko iwde e makko ko Allah yenma e makko ko so foofalima ko e makko gittuɗa so leƴƴale ma ko e makko gittuɗa so gandal ma ko e makko gittuɗa so cogol ma ko e makko gittuɗa so haala ma ko e makko gittuɗa so nanɗe ma ko e makko gittuɗa so cellal ma ko e makko gittuɗa so rafi ma ko e makko gittuɗa so dañal ma ko e makko gittuɗa so basal ma ko e makko gittuɗa hunde fof ko dañɗa an dañɗa ɗum koye tagaɗo makko mo tagma e nder mum o on kala ko o dañi ɗum koye makko an tagaɗo e makko on an kala ko dañɗa ɗum koye makko dañɗa ɗum koye makko oɗo qa'ida tongi ko haalanno ko ceerno wi oɗo qa'ida tongi ko o haalanno ko oɗo tongirɗen dendagal ko haalanno ko fof heddo noon ceerno wi heddo noon
hakkunde tago makko ngo e makko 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 o wi hakkunde tago makko ngo e makko ko geɗe ɗiɗi ngoni toon ko geɗe ɗiɗi ngoni toon andudemo e yettudemo e yettudemo andudemo e yettudemo andude omo woodi e yettudemo sabu ko kanko yettini kanko woni ko woodi ko ko ɗeɗo geɗe ɗiɗi woni hakkunde tago ngo woni hakkunde tago ngo e makko hakkunde tago ngo e makko to tago en nani ɗum o wi en nani ɗum hakkunde tagango e tagɗo makko o wi tagaɗo makko o hakkunde tagango e tagaɗo makko o ɗum ne kadi en nani ɗum ɗum woni enen heddi hakkunde tago makko ngo o wi heddi hakkunde tago makko ngo e makko noon ko geɗe ɗiɗi ngoni ɗum noon ko geɗe ɗiɗi ngoni ɗon andudemo omo woodi e yettudemo gandal makko omo woodi noon ɗum woni sirru mo waɗi hakkunde makko e tagaɗo makko o ɗum ko tagaɗo makko o herori ɗum ko ɗum wiyete ahmadiyatu ahmadiyatu ko maana gonɗo hakkunde tagaɗo makko o e makko ha tagaɗo makko o andamo rewamo andamo ko anda omo woodi rewamo ko wawde yettudemo dewe fof ko jettugol Allah o wi dewe fof ko jettugol Allah o itti e on sirru mo tago tagaɗo makko o ina andira omo woodi on sirru mo tagaɗo makko o yettirtamo rewirtamo o itti e on ɗon sirru o wi ɗum muhammadiyatu ɗum ne o waɗi ɗum hakkunde tagaɓe e tagaɗo makko o yo tagaɓe e tagaɗo makko o gandirmo tagaɗo makko o o wi tagaɓe e tagaɗo makko o yoɓe gandirmo tagaɗo makko o ɓe gandira tagaɗo makko o wonde kanko omo woodi on sirru goto o itti hen o wi ɗum muhammadiyatu o waɗi ɗum hakkunde tagaɓe e tagaɗo makko o yo mbaw rewirdemo e yettirdemo tagaɗo makko o ɓe jettira ɓe ndewiramo tagaɗo makko o kanko hoore makko so haala ɗon laaɓanno ka ɗo laaɓani ɗum kono haala toon laaɓata o wi so haala ɗon laaɓanno ka ɗo laaɓani ɗum kono haala toon laaɓata hay goto wawa laɓɓinde ɗum en ƴetti hen tan ko mbawɗen o wi en ƴetti hen tan ko mbawɗen kono ɗum ɗo fofof noon o wi kono ɗum ɗo fofof noon o faandi tan ko ha faama oɗo salatul fatihi holno wayi e ɗum الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين